En puɗɗoriima innde Geno, Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuulee e annabi makko tedduɗo, mo suɓi o nule min yettini, haa timmi haydara mankinaani. En nduwaniima jinnaaɓe men, horsuɓe tedduɓe wonɓe sabaabu garal men e o aduna. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Fedde heblo sukaaɓe Afrika e denndaangal pelle men Jam Waale Mon Renndo Fulɓe. Ɓataake men ñande alarba 31 lewru siilo, hitaande 2018. Buuɗal yurmeende soferi feeñi, feeñi e winndere moni fof ɗuwo e barke ngal buuɗal yurmeende. Ɓataake men hannde, ɓataake men jaadoowo e ngal buuɗal yurmeende. Ma en kaal hannde ko faati e dewle men, ko faati e nguurndam galleeji men, musiɓɓam tedduɓe, no keewɗen waɗde e kala ñande alarba. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke. Catal men heblo sukaaɓe Afrika. En mbii kala ñande alarba, eɗen kaala ko faati e nguurndam galleeji ɗi. No wonnoo no keewɗen wiyde dewle ɗe, walla sen mbii eɗen kaala toɓɓere dewle. Toɓɓere dewle ko rogere nde ɗiggata, nde wonnoon ko kayre wuura fof kadi ko feewi koye mayre dañetee, ko feewaani kadi koye majje dañetee, musiɓɓam tedduɓe. Nde wonnoon mbiɗen mbelemma koye dewle he dañetee, nguurndam peewɗam koye dewle he dañetee, ɓesngu mbarkinngu koye dewle he dañetee, leñol mawngol jaajngol koye dewle he dañetee, jiidugal koye dewle he dañetee. Ndeke en paami, musiɓɓam tedduɓe, fof koye dewle he dañetee. Ko ɗum waɗi e kala sahaa, e kala alarba, eɗen inniri ñalawma o ñalawma rewɓe, eɗen teddiniri ɗum banndiraaɓe men rewɓe e renndo men e pelle men, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, haa fedde heblo sukaaɓe Afrika. Ngam yiɗde e kala ñande on ñalawma so yonti, ƴeewen holno poɗɗen waɗde haa mbaawen wuurdude e suddiiɓe men, haa banndiraaɓe men rewɓe mbaawa wuurdude e joom galle muji mumen, taw ko nguurndam peewɗam, nguurndam moƴƴam, musiɓɓam tedduɓe. Sikki alaa, no keewɗen wiyde ni, dewgal ko ngooroondi. Dewgal ma ngooroondi mum moƴƴa, ma ngooroondi mum sella. No keewɗen wiyde ni, dewgal way kono huɓeere, huɓeere so ngooroondi mum feewaani sellata. Jogii dewgal ko gilli, jogii dewgal ko fijirde e jaleeɗe, jogii dewgal ko hoolaare, jogii dewgal ko njuruma, jogii dewgal ko paamondiral, jogii dewgal, musiɓɓam tedduɓe, ko teddungal. Sikki alaa, ɗe geɗe so ngoni e dewgal, ngal dewgal ngal juuta balɗe, ngal wuura. Yimɓe nguurda e goonga, nguura e mbelamma, nguura e fijirde e jaleeɗe, musiɓɓam tedduɓe. Hannde ɓureten yaññaade ko to bannge jamfa hakkunde dewgal. Jamfa noon ene heewi arde to banngeeji pop. Jamfa ne waawi uurude to bannge debbo, ko noon kadi jamfa ene waawi uurude to bannge gorko, musiɓɓam tedduɓe. Huunde fof ɓuri bonde e dewgal ko jamfa. Nde won noon aɗa waawi jamfaade mo ngonduɗaa, o yiituma, o yaafuma, walla njaafoɗaa mo, jam fof wona hakkunde mon, njaafondiron. Kono yaafaade de e yejjitde wona gootum, musidɓe tedduɓe. Nde wonno neɗɗo waawi yaafaade tawa yejjitaani. Kono neɗɗo waawaa yejjitde huunde ɗo no yaafaaki. Nde won noon kala ko neɗɗo waɗa muusi haa o ronki waawde yejjitde. Musidɓe tedduɓe, omo waawi yaafaade, kono sahaa o ronka yejjitde. Walla kanko fof e yaafaade, sahaa fof, so woodi ko kaalduɗon, walla so woodi ko metti seeɗa, o miijo ɗum. Musidɓe tedduɓe, ɗum wonta gaañande e nder ɓernde makko, ɗum heewi addu ɗum ko jamfa. Holko heewi, holko saboto jamfa noon? Saboto jamfa ko maasde haaldude goonga. Saboto jamfa ko waasde jogdaade, nganndanɗaa hoore maaɗa, kaaldigal taw ko kaaldigal goonga hakkunde mumen, musidɓe tedduɓe. Jamfa mbiɗen ene heewi arde to banngeeji pop. Ene ara to bannge rewɓe, ene ara to bannge worɓe. Ene teska noon, so tawi ko to bannge worɓe to ɗum uuri, rewɓe ɓe ene keewi yaafaade ɗum ɓenna. Kono so tawi ko jamfa uuri ko to bannge rewɓe, ene saɗi ko worɓe ɓe njaafi, walla hay so ɓe njaafiima de, musidɓe tedduɓe, tawata ko ko ɓuri ɓe doole, walla taw ko ɓe ɓuraaɓe heen doole, musidɓam tedduɓe. Hakkunde dewgal, hakkunde debbo e gorko, hakkunde debbo e joom galle mum, walla hakkunde gorko e cuddiiɗo mum. Musidɓe tedduɓe, sinno kono jam, jam fof fotaani wonde ɗoon. Nde won noon ɓe ngondi ko ɓe nguurda e dow jam, ɓe ngondi ko ɓe nguurda e dow goonga, ko ɗum ɓe kaaldi, ko ɗum kadi ɓe ciññondiri yeeso Allah, ko ɗum kadi ɓe ciññondiri yeeso juulɓe fof. Siññinde noon walla siifde firtaani tan ƴettude biika, ƴetta kayit. Nde won noon enen ndeen nuunɗal ne yimɓe, hay sinno neɗɗo ƴettaani biik siifi huunde, so haali konngol ene yonatno signature. Kono hannde, musidɓe tedduɓe, en njii konngol natti hoolaade, natti wonde hoolaare hakkunde yimɓe. Hankadi hay juulɓe hakkunde mumen mbatti naamndaade siifande, woni signature hakkunde mumen. So en ƴeewi e dewle men, ko juulɓe keewno jooɗaade, mawɓe jooɗo jama, ɓe mbaɗa kumal hakkunde debbo e gorko, ɓe nodda seedeeji, seedeeji tawtore. O wiya o teŋaama haa sabba nanngam, o teŋaama haa kolce nanngam. Ene saɗi seedeeji yaaɓe yiyoyde ɗiyen kolce, ene saɗi arɓe tawtoreede kumal ɓe, ɓeen yiiɓe ɗeen kolce. Kono nde won noon hoolaare e teddungal e neɗɗaagal ene wonno e yimɓe, ɗum heewaani wiyeede ɓaade ken seedeeji walla ɓaade eɗen tawtora ngaren njiyen ɗi nayi to ngoni walla ɗen kolce to ngoni, musidɓam tedduɓe. So en ƴeewi to bannge diine Iisayankooɓe, to bannge tuubakooɓe, hankadi ɗum naati haa e nder men enen juulɓe. Hannde dewgal yimɓe ndaroto ko yeeso maire, walla so tawi ko diine Iisayankooɓe ndaro yeeso église, yeeso pasteur, ɓe kaalda no ɓe njiɗi wuurdude, ɓe mbadda siifande, ɓe ciifondira. So ɓe mbaɗi siifande, hay gooto e maɓɓe heewaani jamfaade goɗɗo on, musidɓam tedduɓe. Holko woni siifande? Heewi to njiiɗen debbo e gorko ndari yeeso maire, walla yeeso baɗoowo ngal dewgal. Eɓe keewi naamndaade, nde won noon ko ɓe naamndate ko debbo e gorko o, ko ɓe haalduɓe galle, gila ɓe cuwa yettaade yeeso o maire. Ɓe naamnde mbele mbatton ko communauté de biens, mbele ngalu mon fof ko onon ndenndi, walla ko debbo jeyi ko gorko, debbo jeyi ko gorko jeyi ko gorko jeyi, walla alaa, mbele ko gorko o jeyi ko e ko debbo o jeyi ko fof ko onon njeyi, ɗum woni communauté de biens, walla tawi mbatton ko biens séparés, woni moni fof kañum jeyi ngalu mum, musidɓam tedduɓe, ɓe ciifondira yeeso maire. Eɓe keewi naamndaade, gorko naamnde, mbele cuɓiɗaa ko polygamie, Walla mbele cuɓiɗa ko monogamie? Woni mbele aɗa ɗamini nawliroyde? Walla alaa ko oɗo debbo tan nguurdata, a ɗaminaaki nawliroyde? Musidɓe tedduɓe, so tawi ko ɗum gorko o yiɗi, ko gorko namdete, nde won noon ko gorko jogii ndimaagu nawlirde walla waasde nawlirde. Gorko o namde ɗon noon tawa omo haalduno e cuddiiɗo makko ko adii keɓe ndaro e yeeso meer. O wiya, "Eey, min de ko mi polygame, ko mi nawliroyoowo." Walla alaa, min de musidɓam tedduɓe, mi nawlirta, mbaɗanmi ko monogamie. So o wii o monogamie yeeso yimɓe fof, yeeso seedeeji, yeeso meer, kayit adde woni ko wiyetee certificat de mariage. Ɓe ciññodira, mone maɓɓe fof jogoo kayit, seedeeji maɓɓe kadi jogoo kayit. Kayit gooto heddo e junngo état civil woni mairie o, musidɓe tedduɓe. On debbo janngo jam, walla on gorko janngo jam, so tawi siifande makko o siifno ko polygamie, woni ko nawliroyoowo. So debbo wii ne waɗa pap pap, aha, en ken haaldunooɓe ɗum, seedeeji nani, kayit nani, walla duttoɗen to mairie, e to ciññirde ɗo archive nan ɗon, duuɓi e kitaali ɗi ngarɗa fof ɓe njaltinan ma kayit maɗa. So tawi gorko siifno ko nawlirta, musidɓe tedduɓe, o alaa ndimaagu waawde nawlirde ko ɗum haalduno e debbo. Sen ndokki on yeru, en mbiyani yimɓe yo ndutto e ɗum, walla yen ngoppu dewle men, kono alaa. Ninnama aade ene moƴƴi e kala sahaa. O yuurnito ko hoddiiɓe makko mbaɗata. O suɓto heen ko moƴƴi ko, o seɗa heen ko moƴƴi ko, o ara o ƴeewa ɗakkude ko joginoo ko walla ɓeydutoraade ko jogii ko, musidɓe tedduɓe. Ɗum njiɗɗen wiyde ko dewle men hannde, yen tinno heten mbaɗ jamfaaji hakkunde men, jamfa hakkunde debbo e gorko. Heewi to njiiɗen oɗo galle, debbo e gorko ne nguurdi nguurndam moƴƴam. Eɓe kaalda jamma e ñalawma, gorko o ne haala ko wellata mo. Min alaa debbo njiɗmi so wonaa aan. Min haajam alaa e debbo goɗɗo so wonaa aan. Min mi meeɗaa yiide debbo mbeltiimi e mum so wonaa e aan. Mi meeɗaa ndaarde debbo goɗɗo so wonaa aan. Tawa ko o haalata ko fof ko fenaande. Walla tawa wol debbo mo woni e ƴamondirde. Omo winndara e mum ɓatakuuji. Omo wadda e mum message uji. Eɓe mbadda vocal uji privé, musidɓam tedduɓe. Gila to wonno gaajaate haa wona ƴamal, haa dewgal hume, tawa kala nde o ari to joom suudu makko o ga, omo haalan ɗum konnguɗi belɗi haa nantoya nder wuro. Wonde kay walla haa yimɓe, haa rewɓe muurno misoraaji mumen ngara duwanaade o debbo. O tinaani, o maataani, haa yimɓe ngara galle makko, ina nduwanoo mo wonde joom galle ma nawliri. Ko waɗa ko yo Allah waɗ heen barke, tinno e hoore maaɗa, taw gorko mo ngonduɗaa, mo ñalduɗaa, mo mbaalduɗaa, mo kiirduɗaa, mo ɗamiɗaa waldude, nana muuɗi mum, kono haydara alaa ko haalan ma, musidɓam tedduɓe, wonaa huunde feewnde. Kala innama aade, kala gorko juulɗo, so tawi ina yiɗi nawliigu ne dagini ɗum, ko kañum woni mawɗo galle, ko kañum woni joom galle, yo haalde joom suudu mum, min de mi yawaaki ma, min de mi hutaaki ma, kono nawliigu koko tawa, nawliigu ko mi jiɗɗo ɗum, ko mi tuuyaaɗo waɗde ɗum, ko mi baɗoowo ɗum. Nde hitaande mo wuuri, walla hitaande faande, walla so mi dañii haa ɗum ɗo, walla so mi waɗii haa ɗum, ko mi ƴettoowo, ko mi nawliroowo. Hay kaalna joom suudu maaɗa, jottoroo ɗum, tawa ne ɗum aroye ma fof, so a yiɗi waɗde ɗum, wona e mum bettere, musidɓam tedduɓe. Ɓuri bonde tan ko bettere nde, ɓuri bonde tan ko jamfa o. So tawi joom suudu ma mo ndesɗa, joom suudu ma mo nguurduɗa, mo mbaaldata e leeso wooto, aɗa jogii projet yiɗde nawlirde, aɗa mbaɗa ɗum fodde duuɓi e kitaali, aɗa woni e projet haa projet o wonta goonga, haa dewgal hume, a waawa huccude e mum, kaalana ɗum, ma yimɓe woɗɓe kabra ɗum, musidɓe tedduɓe, so tawi ko nguurndam nde, ko nguurndam mettuɗam. Nde won noon hannde e oɗo sahaa hannde, so a reenaaki ma debbo waɗa heen crise, Sa reenaaki ma debbo waɗi heen geɗe ɗe yiɗa waɗde. Debbo wiya waɗi heen saali walla wiya waɗi heen fuli, waɗi heen geɗe kaangaagu. Tawa musidɓe tedduɓe ko worɓe ɓe caabi ɗumen, caabi ɗum. Nde won noon haydara alaa ko ɓuri, haydara alaa ko tiiɗi e huccitde joom suudu mum. Min de hitaande hikka nde walla min de ko mboɗo mi yaha. Ko wuro men paami, so mi yehi noon, so Allah hoddiri, ko mi ƴeewowo toon cuddiiɗo goɗɗo, kaalda e joomum. So tawi joom suudu maaɗa hay debbo gooto yiɗa nawlireede, so tawi joom suudu ma holliri heen mettere seeɗa, ƴeewa jooddaade e makko, jeewtidda e makko, huuntondira e makko. So tawi ni ene moti njeenaamo, musidɓe tedduɓe, haa keɓa hakkille makko, haa mbaawa nganndanɗaa hoore maaɗa heɓde hakkille makko, haa o jaɓa, o jaɓan ma, walla hankadi haa o jebbilo, njaha ƴeewoya cuddiiɗo goɗɗo, musidɓam tedduɓe. E on cuddiiɗo goɗɗo ne wona lembel, wona baawɗo wonde fof, kaalana ɗum, min de mbaɗa yiɗi joom suudam, mi nawliraani parce que mbaɗa yawi joom suudam, mi ƴeewiraanima parce que mi alaa debbo, mi ƴeewiraanima parce que holko ɓurɗa joom suudam, alaa, ƴeewirmaami tan ko Islam yamiri. Gorko ne jogii hattani haa rewɓe tato, haa rewɓe nayo. Ɗum noon mbaɗa yiɗma, njiɗmaami ko gilli, njiɗmaami yiɗaanima fijirde, njiɗmaami ko gilli goonga e goonga, njiɗmi ko resdema, njiɗmi ko waɗdema cuddiiɗo, njiɗmi ko ɓeydotoraadema e gallam, musidɓe tedduɓe. Kono wonaa yawaade joom suudam, wonaa haydara ne manque joom suudam. Kaalana on debbo goonga, kaalana ɗum konngol responsable, kanko e hoore makko on debbo ma o anndu ka responsable, sabu a teddini joom suudu ma jeewo o, a fasnima ɗum, omo anndi janngo e jam kanko ne so o ari galle he, ma teddin mo, ma hormo mo, ma fasno mo, musidɓe tedduɓe. Kono so wonti aan gorko, njahata kadi ƴeewoya lembel e suyɗeeru, aɗa aybina joom suudu maaɗa, o ko ni wayi, o to saggini hay gooto ñaamata, o so naati nder suudu makko a yi a keppata koko weetata, o kay wondude e mum e wondude e leggal joolngal ko goɗɗum, o kay waɗi ni ɗum ɗo, o ko mbabba, o ko rawaandu, o waawa ñaantaade, o waawa ni, o wat ni. Aɗa aybina joom suudu maaɗa, aɗa aybina joom suudu jeewo maaɗa, mo gondunoɗa gila ala haydara, mo gondunoɗa gila waawa haydara, mo ɓafnoɗa galle mumen ha keɓɗa ɗum, musidɓe tedduɓe. Oɗo hannde jogiiɗo sukaaɓe maaɗa, gonɗo yummum sukaaɓe maaɗa, aɗa anndi alaa fof debbo goɗɗo mo mbaawɗa resde haa kene waawa jibinande ma, nganndanɗaa hoore maaɗa kene hecca sukaaɓe dañƴuɗon ɓe. On sa aybini ɗum te debbo goɗɗo, on debbo so naati e maaɗa walla jaɓi ko ngaybinanta joom suudu maaɗa, o wonti ko duurnaaki miijo makko. Kono so duurnino miijo makko, so wattino hakkille makko, omo anndi ngaɗo ngaybeela ngaybinta joom suudu maaɗa mo jibdinɗa, mo gonduɗa duuɓi e kitaali. Aɗa aybini ɗum yeeso makko. Omo foti anndude ma aan a wonaa neɗɗo, omo foti anndude a neɗɗaagal alaa e ma, omo foti anndude pinal alaa e ma, omo foti anndude timmal alaa e maaɗa. Sabu ko jenndirɗa joom suudu makko, joom suudu ma ko, so a heɓii mo, a addii mo, o woni galle maaɗa, janngo e jam ma yii goɗɗo ne, jennaa mo, jenniraa mo no jennirɗa joom suudu maaɗa, nganndanɗaa hoore maaɗa, sababu nde yiɗde heɓde mo. Ɗum debbo fof ne foti waɗde e hakkille mum, gorko fof kadi ene foti waɗde ɗum e hakkille mon, musidɓam tedduɓe. Won musidɗo men gooto nana e dental heen, heɗii ko kaalanmi ko. Sinno worɓe fof mbayi kono wakku ni, musidɓe tedduɓe, hay gorko gooto hulata nawlirde, hay debbo gooto hulata nawlireede, hay debbo gooto hulata nawliroyeede. Sabu nde o yiɗi nawlirde, koko konnguɗi mbimi ɗo ɗi, ko ɗiin konnguɗi o haalde joom suudu makko lembel mo o restoyo o, o haalan ɗum haa timmi. Mo jogimi galle o noon yawaaki mi, mi yawaaki ɗum kadi hay gooto mi jaɓata yawa ɗum. Mi addiraani mo parce que aan ɓuri mo, mi addiraani mo parce que mi alaa cuddiiɗo galle. O haalde on haala responsable, o addi on debbo nana jooɗi e galle, ene wuuri nguurndam moƴƴam, ene wuurde e makko nguurndam moƴƴam, ene wuurde e debbo makko jeewo o nguurndam moƴƴam. Omo heɗi ko kaalami ko, yoga e mon kadi ne anndi mo njiɗmi haalde. O yamiran yo mi haal innde makko, mi yiɗa haalde innde makko, kono onon oɗon nganndi mo njiɗmi haalde o, musidɓe tedduɓe. Sinno worɓe fof ko ni mbaano, hay gorko gooto hulata nawliigu, hay debbo gooto hulata nawlireede, hay debbo gooto hulata tawoyde nawliigu. Kono noon nde won noon hannde, kala no njiiɗa nawliigu no boni, kala no njiiɗa galle nawliigu no jiiɓi, hoto succu sikki ko gorko o woni mo wona responsable, ko gorko o woni mo wona neɗɗo, ko gorko o woni mo neɗɗaagal alaa e mum. Sabu so a yenni joom suudu ma jeewo, gila a suwa, gila e ƴamal, aɗa yenna joom suudu maaɗa, Aɗa wiya gaddirɗa mo o ko ni wayi. Gila suwa nadde galle, a ari a naati galle, a wuurinima debbo ma lembel mo gadduɗa. Aɗa heppa ganduɗa homo ko jontotoɗa, so jontotoɗa suudu mum. So a yontama suudu mum, a yiiɗa weeta. So a yontama nduɗo suudu, aɗa heppa, c'est-à-dire a yiiɗa ni jamma ara, a yiiɗa nadde ndun suudu. Aɗa heppa ko weeta, aɗa sorto toon. Nde garɗa naɗɗa nduga suudu foof, aɗa wiya joom suudam kaari ko ni wayi, ko ni wayi, aɗa yenna ɗum. On debbo cukalel mo gadduɗa, walla debbo ma lembel mo gadduɗa, so yawima debbo ma jeewo, walla so woodi ko wi ɗum, so manque mum respect, ko an yamirimo yo o yennu o e debbo, ko an yamirimo yo o bonir needu o e debbo, ko an yamirimo gandanɗa hoore maɗa yo o wi o e debbo ko fewani, walla yo dar ɗum yitande fewani, saabu ko an woni mo fewani, ko an woni mo neɗɗaki, musidɓam tedduɓe. Donc, on galle so jiiɓima, ɓen rewɓe so jennodiri, ɓen rewɓe so kaaɓi, ɓen rewɓe so ganduɗa gañgu ari hakkude ɓesguji mumen, ha liggeyaji batti hen, ko an gorko, ko an woni responsable, kala ko wari hen, ko an gorko o, ko an woni responsable, saabu ko neɗɗagal ma timmani, a timmi. Kala ƴeewe, musidɓe tedduɓe, kala gorko responsable, kala gorko joom konngol, joom rewɓe ɗiɗo, joom rewɓe tato, sa ari e galle mum, ma taw rewɓe mum ko nur, ma taw ko service ko net, ma taw galle ne feewi, ma taw ɓesgu muɗum, a andata ni sa wi ka koɗo, walla so tawi ka jilliɗo, ma ronku andude tawi ko kaari jibin ko kaari. Saha ni sukaɓe wuuro, walla ɓe ganduɗa mo yimɓe wuuro, ene donka andude hakkude sukaɓe maɗa, woni hen gonɗo yummo, woni hen mo debbo, woni hen mo debbo lembel o jibini, walla woni hen mo debbo jeewo o jibini. Nde wonon tata ɓe guuri gurdam moƴƴam, sukaɓe ne gurde goggu mumen gurdam moƴƴam, debbo ma lembel respecte joom suudu ma jeewo, joom suudu ma jeewo ene teddini joom suudu ma lembel, eɓe gurde ma gurdam moƴƴam, so ɓe mbaɗa concurrence, yo ɓe mbaɗ concurrence, ɓuura ganduɗa hoore wawde toppitade gorko, yo ɓe mbaɗ concurrence ɓuura hewde neɗɗagal, yo ɓe mbaɗ concurrence ɓuura hewde muñal, yo ɓe mbaɗ concurrence ɓuura ganduɗa hoore maɗa hewde deyre, yo ɓe mbaɗ concurrence ɓuura e mabɓe yawde mosde, yo ɓe mbaɗ concurrence ɓuura e mabɓe labde reedu, yo ɓe mbaɗ concurrence ɓuura e mabɓe yawde deftude, yo ɓe mbaɗ concurrence ɓuura wawde sagginde ko heewi, yo ɓe mbaɗ concurrence ɓuura wawde sagginde ko safi. So tawi ko ni rewɓe mbaɗata, musidɓe tedduɓe, gorko wuuro gurdam moƴƴam, galle wela, so koɗo are galle, rewɓe ɓe mone mabɓe foof ene jiira koɗo o, mone foof ganduɗa hoore ma teddina koɗo o, so tenkowo are galle, mone mabɓe foof teddina tenkowo o, so ƴeekiraɗo are galle, mone mabɓe foof teddina ƴeekiraɗo o, so esiraɗo yille mabɓe, mone mabɓe foof teddina esiraɗo o, haala ganduɗa hoore maɗa moni poppa, garɗo e galle foof ronka andude min de rewɓe kaari ɓe, mi anda hen ɓurɗo moƴƴude, min de rewɓe kaari, mi anda hen ɓurɗo wonde neɗɗo, min de rewɓe kaari, mi meeɗa yiide nawli ko wayni, nde garɗa fof tawi ɓe piiji eɓe jala. Saha kadi rewɓe ne mbaya noon, galle feewa, gorko ko joom konngol, gandanɗa hoore ma rewɓe naafiqeji, ngara e galleji he, tawa ɓeɗo welduɓe, gandanɗa hoore maɗa ene pijja, ene jalda naata hakkude mabɓe, saabu en jiiri ɗum gite men, en naniri ɗum noppi meɗen. Galle dewgal, gorko nawlirnoɗo hakkude nawlirɓe, nawligu ngu ala ko ɓuri ɗum welde, hakkude ɓeɗon nawliraɓe ala ko ɓuri noon ganduɗa hoore ma hakkude mabɓe fewde. Hen gotol debbo jeewo ene jooɗi, debbo lembe ɗon ƴetti koyɗe makko, ene faya makko mo sanca ɗum. Ko ni woni sehil mabɓe goto ari ɗon, sehil debbo lembel o ari salminde ɓe, jooɗi ha ɓooyi seeɗa wi ne yaaha. Debbo o wi, "E ganduɗa ko yaade mo moorade?" O wi, "Ala duusam mbaɗa sohluma." O wi, "Ɗo ceftan mo moorade?" O wi, "Ala ya duusam tan." Debbo jeewo wi mo, "Anne, ummo duusma no wawi taw ko haalantuma." O ummi kanko debbo lembel o, o duusi sehil makko o, haɓe jeehi damal, haɓe jeeyti damal, duuso o yecciti caggal, lemi yeeso, lemi funnangue e hirnangue, wimo, "Wallay an ka huywere, wallay ka ɓocconde, aɗa lelo e, aɗa ko, donc koyɗe nawle, ene sancuma, itta e sukunuma, liggoyma, wanma ni, ka huywere, ka ɓocconde, an ko ni mbaɗa, an ko ni mbatoɗa, ayi." Ni o loowi debbo lembel o tan, debbo lembel arti tan, debbo jeewo wimo, "Ar, ar, jokki tan," tan wi, "Ala, yaaɓe yaafimama." Ɗaccirni tan yaafimama. Ɓe puɗɗi bangge, ene heddi bangge, musidɓe tedduɓe. Ni tikkere fuɗɗi arde hakkude mabɓe, ni méfiance fuɗɗi arde hakkude mabɓe, ni nguttu nguttu fuɗɗi arde hakkude mabɓe. O taƴowo enɗam ari tawi ɓeɗon pijja ne jalda, galle ne weeli, fusa. Holko dañata so fusi o galle? Holko dañata so sendi ɓe wonduɓe? Musidɓe tedduɓe, rewɓe nana en guurɗen e wuro fof ene woodi rewɓe mumen ɗon. Ala ko toppiti so wona ko tawi ko feewi yo bonnu. Worɓe ɓe kadi ne ngoodi. Nan ɗo tan titni, ne worɓe nan ɗo ngala haaju, ngala hammu, tawa debbo e gom galle mum ene pijja, ene jalda, tawa debbo o e hoore mum ne horsinma, ala ko foti mo horsindema. Aɗa wiya joom galle mum, "Min kay mi yii, mi yimi ga debbo kayre ni ga, hay goto ala mo kandimi so wona an. Debbo kay nani ga diwo, hay goto ala poɗɗo resu ɗum so wona an. An kay, an huwi weerde malde nde. Sa wiyat oɗo yo ar resa ɗum, an ya resu on debbo. Kono ala ko yiw. E ɓen nan dari tan, nafata tan ko yaade saha ni koye rewɓe ɓe kaldata, rewɓe duuɓi ɓe, mami addane gorko. Sa addani kam gorko, mami waɗane ha sabba nangam, heddo jomum ne yaha ene tefoyo, ene waɗa démarche, elle démarche galleji, musidɓe tedduɓe. Diwo kaari nani ga ko téléphone ngaji saha, saha jomum mbaɗa ko photo ji vidéo, appel vidéo, mbaɗa photo ji WhatsApp, ene nelda ɗanniyankoɓe. En tout cas, debbo kaari nani ga hande koko diwɗi, ala hande mo kandimi so wona an. Yimɓe kay hande ko rang watte ga, kono waɗa feere nelɗa kalis kumana o debbo ko an tan foti resde ɗum. Ayi, bonna dewgal jannal, bonna ganduɗa hoore maɗa, ɓeɗo famodirnoɓe. Gorko sene nawlira, ya taw kañum jiyani hoore mum, ya taw kañum yiɗani hoore mum. Gorko sene nawlira, hoto nawlir debbo, sabu aɗa winnira joom suudu maɗa, walla sabu aɗa fiira debbo maɗa jeewo ala. Saɗa nawlira, wat par ce que ko sharia wi ya nawlira, walla ko sharia daginanma ya nawlira, ya nawli walla nawlira aɗa yiɗi ɓeyditorade galle maɗa, ko wona yidde fusde galle maɗa, wona yidde gandanɗa hoore maɗa, bonnude ɓesgu maɗa, sabu hande en jii galleji, liggeyaji jamma e ñalawma, sukaɓe nana liggodira, rewɓe nana liggodira, gañgu ara hakkude sukaɓe, gorko ronka andude, gila e gurdam mum, nanɗo ene ande sukaɓe mum, ne ande gandanɗa hoore maɗa galle mum. On kay ne andi so maayi janngo, caggal mum jiiɓoto. Donc ɗo e gurdam o toppirata sukaɓe mum, ɓe jiidani yumma goto, jiiduɓe baaba goto, ɓe jiidani yumma. Donc ɗo baaba ronki wawa toppirade ɓeɗo sukaɓe e gurdam mum, eɗen gandi so maayi galle jiiɓoto. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, toppitoɗen galleji ɗi, guranen gurdam moƴƴam, teddungal wona hakkude men, kaldigal wona hakkude men, gonga wona hakkude men. Sa foti nawlirde, aɗa yiɗi nawlirde, haalan joom suudu maɗa gonga, ka nawlirowo, ka jiɗɗo nawlirde. Debbo mo nawlirta wona kalana ɗum, joom suudam ko kaari, joom suudam jeewam kaari, mi yiɗa responsabilité, mi yiɗa teddungal bona hakkude mon, mi yiɗa teddungal bona hakkude amen, mbaɗa teddin ɗum, mbaɗa horsini ɗum, mi yiɗa manka ɗum respect, kalana ɗum gonga. So tawi jomum ne yiɗi arda e ndin mbaadi, so tawi o wandi wawa, heɓa galle mum, ƴeewa debbo goɗɗo jiɗi resede. Galleji nan mbi muccede rewɓe ganduɗa hoorema diwɓe. Galleji nan mucce semeɗɓe ronkuɓe resede. So nan buuɓe ronkuɓe resede e semeɗɓe. Kala hen mo mbiɗa assalamu aleykum a heɓat, tawa kadi ko yimɓe resede dow ɗum ɗo. Kala mbimi boneji gonɗi e galleji he, e nawligaji he, boneji ɗi woni koye worɓe he. Boneji ɗi koye worɓe he goni. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, toppitoɗen dewle men, pewnen dewle men, gurdam, guuram moƴƴam, guuren gurdam moƴƴam, jibinen ɓesgu barkingu, ganduɗa hoore ma tawa en guurani dow fenade, en guurani dow naafigagal, en guurani dow jamfaji. Rewɓe ɓe jiito hen koye mumen, worɓe ɓe jiito hen koye mumen. Sen jibini ɓesgu, ɓesgu ngu taw ko ɓesgu barkingu, musidɓe tedduɓe. Ko ɗum ɗon ñinuɗen yewtude hande e yewtere men Buuɗal Yurmede. On ñagama yafuya noon so tawi ko makke yewtere he, nde wonnoon yewtere nde ko heñorande, koye jamma he keɓɗen wonde janngo ceerno men Abdoulaye Sall wawata arde e yewtere. Ɗum waɗi ummiɗen law ngam yidde wadde nde ɗo yewtere nde wona heblade tigi tigi no jiɗiɗen ni. Ɗum noon ko timmani haala he foof, on ñagama yon timmitir to banggue kettuki. Ko musidɗo mon, sehil mon, Ghali Abouba, gorko mo Likseebo gorgol, mo konngol mum ɗo foto hande ɗo e wuuro men Nouakchott. وكل الآل ربي وصحابي.